بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. haray musidɓe julɓe tedduɓe teddirɓe diine islam, haray kono haaldirɗen ɗon eɗen jokkito nde ɗo deftere meɗen wiyetende durusul lughati l arabiya li gayri natiqina biha. ɗon andi yontere feƴƴude en ƴetti mayre darsu goto. ɓe yewtino en on darsu ɗon, ɓe wi en ko haala ko hun fi ɗum ɗon ɓe yewtuno en. haray noon en inno fi tamarinji ɗin mo kala en accanay ɗi ɓen karma ko ɓen no wi'iri en no mo kala ɗo yo etano hoore mum, en accay ɗo mo kala etano hoore mum inchallah. haray en arno ka haala, en arde ka tamrin arano, ɗum woni ekkitande araner nin ko ya etotoɗa ɗon si a wawi. ɓe landade en ɗi jannguɗen ɓaawo tun ɗi darsu page arano on nde wonɓe ka nde ɗo mojo bere yaafo ɗon e télico islamique school. na haray ɗon gelli ka page arano ɓe wi ɗen ɓe wayi en ɗon tamarin page 7 on. tamrin arano on ɓe wi en ma haha photoji wonɗi ɗi yeeso ko ɗin ɓe landi e yeetuɓe ko hunnu woni ɗin ɗon ɓa ɓe yettuneken ɗi fof ɓaawo. ma haha ma haha ma haha ma haha ma haha ma haha wona joni mbaɗana en misal arana on ɓe wiyen ɗe ma haha wiyen honnum haha miftahun, wona photo wonɗo arana on heddi ɗin fof ko noon jaborton ɗi inchallah. ma haha haha miftahun heddi ɗin kay noon fof ko noon naɓirtum. ɓe inni tamrin thani, tamrin ɗimmo a haha baytun, e ɗum ɗo ko suudu. a haha baytun, e ɗum ɗo ko suudu. haray ɓe yettunen a haha miftahun, e ɗum ɗo ko saabi. haray wona dow gasi ɓe wiyen a haha baytun, e ɗum ɗo ko suudu. siko suudu wiyen hihi ko suudu, wona ɓe yettiri en noon ɓaawo. ɓe wiyen ɗo a haha miftahun, e ɗum ɗo ko saabi, ko sottirgal. siko sottirgal wiyen hihi o photo wonɗo yeeso ɗum on ɗon. siko ɗum innen hihi, si wona ɗum ɓe yettinoken ko honno jaborten ɓaawoto ka ko o la ma naam, on tigi wiyata ɗon ɓe ko hunnu won ɗon. siko hihi innon hihi, siko o innon o yiyata ɗon ɓe ko hunnu won ɗon. ɓe wiyen ɗo a haha qamisun, e ɗum ɗo ko dolekke. siko dolekke wiyen hihi. a haha najmun, e ɗum ɗo ko hoodere. siko hoodere kadi wiyen ɓe hihi. siko na hoodere wiyen ɓe o wi'ugol ngol hihi ɓe yettinen ko naam, e wi'ugol ngol o ko la. mahim. ɓe wi tamrin thalith, tamrin tataɓo on ɓe wi iqra waktub. iqra waktub, windu janga. ɗiɗo ko yontigi winduɗi o janga ɗi. o yi hay goto masaka fi en waw ɓe andu kay si en wawa e masude, par ce que ɓawo jirin ɓe masanno en koɗi ɓe janni en tum ɓawo to ɗo ɓe anda si en wawa e masude. ɓe yiwi en ekkitande tambere nden ko yaha windude iqra, windu waktube afan jangu aranon ɗum iqra ko jangu, waktube windu. haha maktabun, ɗum ɗo ko taabal. haha masjidun, ɗum ɗo ko juulirde. ɗiɗo mi ƴettana en ɗi. haha qalamun, ɗum ɗo ko karambol, ko bik. haha sarirun, ɗum ɗo ko danke. ma haha, ɗum ɗo ko honnun ni. haha ɗum ɗo
kursiyun ko jullere. Ahadha baytun e ɗum ɗo ko suudu? La. Hadha ɗum ɗo masjidun ko juulirde. Ma hadha ɗum ɗo ko honnun ni? Hadha ɗum ɗo miftahun ko saabi ko suttirgol. Man hadha hakkunde ma e man. Ma ko li ghayril aqil, man ko lil aqil. Joni ma ko kala ko mara, ma on ari ko kala ko mara hakkille koko ɗon addete ma. Aynata neɗɗo ma. Man siko neɗɗo wonɗa landade o yiɗo woy ko man on, siko wanɗo joni ɓa ko neɗɗo on ɓe landade en fimu hara ko fi goɗɗo ko man on tigi landoto. Man ɗum so dari kana ko Qur'ana buyi man fis samai, man ma ɗi fof ɗi ara e nder ton, kono man hadha ko homboni. Man hadha ko homboni. Ma ɗum oɗo ko hombo, no ara fof ko homboni, oɗo ko hombo. E man hadha wiya hadha ko homboni. Hadha oɗo tabibun ko nyawdowo, ko docteurjo. Hadha tabibun oɗo ko nyawdowo, ko docteurjo. Man hadha mi wi neɗɗo ko mari kon hakkille ko man landorte. Man hadha oɗo ko homboni. Hadha oɗo waladun ko paykum, waladun ko paykum. Man hadha oɗo ko homboni. Hadha oɗo talibun ko talibajo, ko ettidiyenjo. A hadha waladun e oɗo ko paykunni. E oɗo ko paykunni. A hadha waladun e oɗo ko paykunni. La. Oye hadha oɗo rajulun ko gorko. Si tawi woni on tigi towi duuɓi naynatama walad ko gorko, hara yoni sagata gorko. A hadha waladun e oɗo ko paykun. La. Hadha oɗo rajulun ko gorko. Ma hadha ɗum ɗo ko honnun ni? Hadha ɗum ɗo masjidun ko juulirde. Man hadha oɗo ko homboni. Hadha oɗo tajirun ko julajo. Man hadha oɗo ko homboni. Hadha oɗo tajirun ko julajo. Tajirun yo julajo en andi jakkondo julajo. Tajirun julajo. Hadha ɗum ɗo kalbun ko bareru. A hadha kalbun e ɗum ɗo ko bareru? La. O dey. Hadha ɗum ɗo qittun ko ñaariru. Ñaari ko qittu wiyetene. Qittun. Hadha ɗum ɗo himarun ko babba. Himarun ko babba. Koko marɗe noppele janɗuɗe ɗa seeɗa ko babba. A hadha himarun e ɗum ɗo ko babba ko ko towni koyɗe ɗo? La. Hadha ɗum ɗo hisanun. Ɓe fuɗɗi o werrude de andanon ko to fele. Hadha ɗum ɗo hisanun ko puccu. Na babba ni ko puccu. Hisanun. Wa ma hadha e ɗum ɗo ko honnun ni? Ko ko mari ƴogere ɗo? Hadha ɗum ɗo jamalun ko geloba. Jamalun. Ma hadha ɗum ɗo ko honnun ni? Hadha ɗum ɗo dikun ko donturi. Ma ɗum ko dontunuri. Fono wole ka ko donturi. Man hadha oɗo ko homboni. Hadha oɗo mudarrisun ko jannowo. Karmo école jon ko honno jannowo. Hadha
mudarrisun oɗo ko jannowo hadha qamisun e ɗum ɗo ko dolekke koko sowi yeeso ɗo la o dey hadha ɗum ɗo mindilun ko sarbet hadha mindilun ko sarbet ɓe wi en tamrin ekkitande tamrin ekkitale ɓe wi en iqra jangu waktuɓe windu awalan ma hadha ko honnun ni hadha ɗum ɗo qalamun ko karambol thaniyan hadha ɗum ɗo kalbun ko bariru thalithan man hadha oɗo ko homboni hadha oɗo tabibun ko docteurjo rabi'an hadha jamalun ɗum ɗo ko geloba khamisan a hadha kalbun e ɗum ɗo ko bariru la oye hadha ɗum ɗo himarun la oye hadha ɗum ɗo qittun ko ñaariru e sadisan a hadha dikun e ɗum ɗo ko dontori na'am hihi ɗum ɗo ko dontori hadha dikun e sabi'an a hadha hisanun e ɗum ɗo ko puccu la oye hadha ɗum ɗo himarun ko babba saminan hadha mindilun ɗum ɗo ko sarbet tasi'an a hadha waladun e ɗum ɗo ko e oɗo ala kan non ɗum ɗo e oɗo a hadha waladun e oɗo ko paykun na'am hadha waladun oɗo ko paykun asiran man hadha oɗo ko homboni hadha oɗo rajulun ko gorko haray ko ɗo woni ɗen darsu meɗen on hande e juuti noon goye seeɗa en yi en ƴetti page ji kono fayda ko seeɗa wuuji ɗo ko en janggali e ko feƴƴi kon yoga e konnguɗi seeɗaji haray ko ɗum waɗi ƴettuɗen ɗiɗo aray yiltotoɗen dartuyen tamarinji ɗin to no addirno ɗen no ɓaaray na e wonduɓe sakko haray innay ɗo en dartoyemo kala si wawi tamarinji ɗin ettoɗen ɓangi enen waɗen ko annduɗen kon e muɗum inchallah haray si tawi woni faminike haray ko ɗum noon haray wi tamrinji ɗin ko ɗon fuɗɗorɗen oɗo ko ekkitale tamrin fi dartu feƴƴuɗo on oɗo ko arane ko fi andingol en si en faami feƴƴuɗo on si tawi woni en faamuno feƴƴuɗo on oɗo haray no weeli e feƴƴinande moƴƴa en oɗo saddani en wo si tawi woni en faamali feƴƴuɗo on nam aray joni artinde wotere ɓangintinnen ɗi no raɓɓejiɗi ɓaaɗi juuti moƴƴa inchallah nam ɓe wi en tamrin ara noon joni darsu meɗe tamrin ara noon fi darsu feƴƴuɗo on ɓe wi ma hadha ɗum ɗo ko honnun ni wiyen hadha ɗum ɗo miftahum ko sottirgal ko sabe ma hadha ɗum ɗo ko honnun ni hadha ɗum ɗo kitabum ko deftere ma hadha ɗum ɗo ko honnun ni hadha ɗum ɗo qalamum ko karambol ma hadha ɗum ɗo ko honnun ni hadha ɗum ɗo babum ko dambugal ko natirgal ma hadha ɗum ɗo ko honnun ni hadha ɗum ɗo baytun ko suudu ma hadha ɗum ɗo ko honnun ni hadha ɗum ɗo kursiyun ko cullere tamrin e ɗimmo on a hadha baytun e ɗum ɗo ko suudu la oye hadha ɗum ɗo masjidun ko juulirde a hadha miftahun e ɗum ɗo ko sottirgal ko saabi la oye hadha ɗum ɗo qalamun ko karambol ko bik a hadha qamisun e ɗum ɗo ko dolekke naam hadha qamisun ɗum ɗo ko dolekke a hadha najmun e ɗum ɗo ko hoodere naam hadha ɗum ɗo najmun ko hoodere haray ko tamrinji ɗin noon no ƴettirno ɗen noon inchallah haray amma oɗo e wanno mo
e tamrin tammo on ɓe wi iqra jangu waktube winda. Hada ɗum ɗo maktabun ko tabal. Hada ɗum ɗo masjidun ko julirde. Hada ɗum ɗo qalamun ko karambol. Hada ɗum ɗo sarirun ko danki. Ma hada ɗum ɗo ko honnun ni. Hada ɗum ɗo kursiyun ko jullere. A hada baytun e ɗum ɗo ko suudu. La oye hada ɗum ɗo masjidun ko julirde. Ma hada ɗum ɗo ko honnun ni. Hada ɗum ɗo miftahun ko saabi ko sottirgal. Joni dartande jon ko ɓeytante en ko sendidirangol en hunde wotere. Sendidirangol en hakkunde ma e man. Hakkunde hunde wi'etende ma ko honnum hande wiude ma. Ko hande wiude ma ko kala hunde nde mara hakkille. Hunde nde tawata nde mara hakkille. Ma si yii ko ma winda ande ko ɓuri kon ɗuɗde. Ko ande ko ɓuri kon ɗuɗde nden hunde ɗon nde mara hakkille woni. En wawata inde neɗɗo on ma. Joni ko ɗum waɗi a ɓeddi ɗo man haala. Ɗum on ko mari kon hakkille ko man gollirante. Man haala o ɗo ko homboni. Amma siko ko mara kon hakkille ne ɗum ɗo. Siko goɗɗo o ɗo. Innata neɗɗo on ɗum ɗo. En innata kadi goɗɗum ngo o ɗo. En innay man haala o ɗo ko homboni. Haala o ɗo tabibun ko ñawdowo docteur ji ayi ɓe waɗi konti ko ɗumante kon ɗo o ɗo ko ñawdowo. Man haala o ɗo ko homboni. Haala o ɗo waladun ko paykum. Man haala o ɗo ko homboni. Haala o ɗo talibun ko ettidiyanjo ko talibajo. A haala waladun e o ɗo ko paykum ni la oye. Haala o ɗo rajulun ko gorko. Ko gorko. Ɓe wi'e ma haala joni noon ɓe addi ɗo hara ko ɗiɗi ɗi kala ko ɗi hiɓɓodiri legoy. Ma haala ɗum ɗo ko honnun ni. Haala ɗum ɗo masjidun ko juulirde. Man haala ayno hiɓɓodiri. O ɗo ko homboni. Haala o ɗo tajirun ko julajo. E yo en andi ila hande heɓi yeeso ko julajo ko no wiyete. Julajo ko no wiyete tajirun. Ɓeyni haala ɗum ɗo kalbun ko bariru. A haala e ɗum ɗo kalbun ko bariru. La oye haala ɗum ɗo ɓettun ko ñaariru ni. Bare fottani ñaari ni. Haala ɗum ɗo himarun ko babba. A haala e ɗum ɗo himarun ko babba. La oye haala ɗum ɗo hisonun ko puccu. Wa ma haala e ɗum ɗo ko honnun ni. Haala ɗum ɗo jamalun ko geloba. Ma haala ɗum ɗo ko honnun ni. Haala ɗum ɗo dikun ko dunturi ma duntu. O ɗo ko homboni. O ɗo mudarrisun ko jannowo. Ay goye mo dari ka yeeso tableau. A haala qamisun e o ɗo e ɗum ɗo ko afan. E haala qamisun e ɗum ɗo windu. Ɗiɗo yontigi eto o janga ɗi. Si o jangiɗi kay o winda. O masa ko joni noon ko waɗi ha ɓenni yontigi windu ko fi yontigi masuɗi. A yiɗi hay goto masaka. A yiɗi dogano masa. Joni noon ɗiɗo ɓaaɗi masaka ko ya a winduɗi ekkotoɗa ɗi masude ɗi fof majji. Ma haala an tigi winda ɗi. Nam nam yafe ɓen ɗiɗo ko yontigi jannguɗi o winda ɗi ko fiyonnu no waɗi ha ɓen yontigi jannguɗi o winda ɗi ko wawi hay goto masaka ka. Joni noon ko yontigi ekkito masugol ɗi. Ɓe Allah newnan en wawugol. Ɓe wi awwala ngara nun ɗum
ma hada ɗum ɗo ko honnun ni ɓe maake hada ɗum ɗo qalamun ko karambol ko bik. Thaniyan ɗimmum ɗum hada ɗum ɗo kalbun ko bariru. Salisan tammum ɗum man hada oɗo ko homboni hada oɗo tabibun ko ñawdowo ko docteurjo. Rabi an nayabum ɗum hada ɗum ɗo jamalun ko geloba. Khamisan jawabum ɗum a hada kalbun e ɗum ɗo ko bariru la oye hada ɗum ɗo qittun ko ñaariru. ɓe wi sadisan jeega ɓuɗɗum a hada diku e ɗum ɗo ko dontori e ɗum ɗo ko dontonori. Naam hi hada ɗum ɗo dikun ko dontonori ko dontori. Saabi an jeɗɗa ɓum ɗum ɓe maake a hada hisanum e ɗum ɗo ko puccu la oye hada ɗum ɗo himarun ko babba. Jeetata ɓum ɗum ɓe maake hada ɗum ɗo min dilum ko tawel ko sarbet. Jeeneya ɓum ɗum ɓe maake a hada e oɗo wala ɗum ko paykum. Naam hi hada oɗo wala ɗum ko paykum. Sappa ɓum ɗum woni asiran man hada oɗo ko homboni hada oɗo rajulun ko gorko. Hade ko ɗo wonɗen e darade inchallah aɗa kala ko famini ko ɗum ɗon si wona ɗum aɗa on yaafoto en ɓanginino na marɗo gandal na karamokojo woni naɓude ɗum ɗo ko ɓatun tawere mi ƴettodi e maɓɓe aadi mi addana hen ɗum ɗo seeɗa ka mojjobere men ɗo ɗum waɗi en wi ko ɓaɓe mari école on hiɓe innitiri mojjobere maɓɓe ɗen hiɓe udditi mojjobere nden ɓe marton musidɓe ɓano hiɓe occupé ko ɓon ɓe jannude ɓe landike en ɗaɓɓam ɓe karmokojo ɗo no yi en sarjude karmokojo go haray no metti fi seeɗa iɗan gandi occupation ji jama on kasare ɗo e tewɗe en eto tun enen kay ɗo seeɗa man ɗen ɓe chargé en yettanen ɓe nde ɗo deftere goo ɗum woni bidayatu mutafaqi e alarbaji ɗen haray kala koyɗon to faljireji ɗum haray na koko ɗum ha ko ɗum ɗon ha ɗum ɗon juhon ko son yi toon ko hawrodiroy ko yo ɗum juhon inchallah haray ɗan hewro musidɓe ɓen fo wonɓe ɓen ka majjumu aga ɗum woni téléco islamique school inchallah haray wonɓe ɓen ga fo kala mannakere lawiya on e yontere hannde ma ɗum hiɗi wi en kan hiɗen e alarba on siko ɗum woni ko Allah e muuyoy inchallah tabaraka wa taala ka deftere meɗen bidayat mutafaqih haray lawiya on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. eɗa janngoje noon tamrina janngal darto feƴƴuɗo on famira tamrina honno هذا بيت الأصول هذا مسجد